weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique yeɓoɓe aya weltare tv takkusan yoni e palol lapol dande maayo inedia e gardidi kabruñ men leydi sénégal men kaali jonde benno bokka yakar huccinno kay e jeyanden koɓe ñalawma hecci hanki o e goto e tawtirnoɓe e nden jonde Assane Diouf tawateɗo kay e dumbirɗe leydi sénégal guila 5 juin hitande ujunaji ɗe nogas jogornoɗo yaltude ñalawma hanki o yaltani mais en gartu hen tawi kay ko jogorɗo natande grève de faim ñalawma janggo o fawrude urata tew ɗum ɗon ko jonde kay yidde wiide jonde yiɗanoɗo waɗede e nder secret hakkude mairie ji mo département Linguére kañum e hoorejo leydi sénégal woni Macky Sall sen gummima leydi sénégal paaɗen koto leydi Mali jaltugol aduna jagorgal leydi Mali e saaha laamu IBK woni Ibrahima Boubacar Keita jaltuɗo aduna e ñalawma hanki o colonel Malick Diallo kañum kay suuɓa ñalawma hanki o conseil national des transition leydi nigéria men kaale jonde ambassadeur joɗaniɗo dowlaji tenttuɗo Amérique toon to nigéria hakkude mum e jaygorgal leydi nigéria kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi dowlo Togo cour suprême mo dowlo Togo dañi kay gardiɗo kesso caggal dunde Afrique men jaaha toon to dowlaji tenttuɗe Amérique maynori hen tawi koto dowlo Israël roɓinde kabaruji leydi Mauritanie ko e sawtowol Dia Amadou Dia bandiraɓe musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen ceerno Djibisi gandol lasrari kompetiɗo ismullahil azam laaɓaɗo listihar bittuɗo gande mawɓe men ha heeɓi hen yaqin ceerno Djibisi safriyenke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e ɓalli debbo donkuɗo ɓesnude gorko mankaɗo ndiyam kononne kadi ñaw biyeteɗo diabète tension ha e ñabbuji kediɗi kala ceerno Djibisi ene safra moni kala fodde doole mum ɗo tolni sahani aɗa wo safruma taw kadi haydara ala ngam andudemo on ñaw alanamo rewam ceerno Djibisi ñabbuji ɗi tan woni ko safrirta noon on mo seyɗani wahliti hoore mum walla jarowo barogal e kala saaha ceerno Djibisi en andino dendagal Mauritanie naɓe e dendagal windere kala caggal nde waɗi jillu makko toon to leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie leegal bitegal annetet kala jiɗɗo hebdemo noddirguel makko téléphone koni sifori sa yiɗi hebde ceerno Djibisi mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ganden kadi ceerno Djibisi ene monnanayi wonande on jiɗɗo hebbinde nayi mum to banggue leɗɗe ceerno Djibisi ne andina dendagal bandiraɓe taweteɓe to Mali e ko taari Mali kala sa ari ha to Nioro Mango base makko jewitiɗo e pharmacie ene tawe ɗon woni ɗon ko biteɗo Samba Sy mbatta ko 00 223 90 22 94 71 mbadden dando faade ceerno Djibisi a jarama Seydi Sara hande communiqué ji men tawi ko communiqué ceerno Djibiso ayoro mi dañi bela mi hildana bela ayoro mi jofta e bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso tawete to cuuɗi meɗen Kidira ene tawe région mo Tambacounda kala gonɗo toon saari ha to Kidira sara juma mawɗo mo Kidira ma tawɗon docteur Djibiso so tawi ko barkewi ha fayenma Wourossogui aɗa yalta Matam aɗa naata Wourossogui pharmacie docteur Djibiso ne tawe ɗon kono kadi Dakaru lamorgo leydi Sénégal saari ha to Kirman Saral Faye Boune a ƴetti bisa wi ɗum are Tampa ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso docteur Djibiso ene siftina dendagal bandiraɓe gonɗuɗo e fibron kyste hémorroïde nem prostate ko noonne kadi tension diabète kala hen ko
gonduɗa docteur Djibiso ne jogui witto mum e humpito mum kala. Docteur Djibiso ene jogui siro ko ne safra asma nonne kadi diabète ene safra kadi on gustoraɗo jogoram walla ni gustoraɗo gorago mum docteur Djibiso ne safra kala. Docteur Djibiso ene jogui leɗɗe ɓeydoje ko wiyete maniyu kono ne kadi docteur Djibiso ko safriyenke ngana ha tente on gonduɗo e jaɗɗo ɓandu mo ƴiƴa mum dogata so tawi a ɓattima docteur Djibiso ma eɓen ko laaɓi. sa yiɗi hedde docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 walla mbaɗa 78 walla mbaɗa 70 numéro leydi Mali jokkodiren e numéro leydi Mali woni docteur Djibiso taw ko woni WhatsApp makko 00 223 70 85 72 47 ko on woni numéro makko WhatsApp walla mbaɗa 77 341 96 51 mbadde 51 mbadden dando faade docteur Djibiso. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon heɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heeɓoɓe ayaw weltare tv kaburuji e ɗemgal pular kikiɗe aletta hande 6 décembre hitande ñaƴƴiɗe nogas e sawtol Banur Mamadou Sall no mbirinɗen e gardidi kaburuji men leader Benno Bokk Yakar en joddima e jaydenkoɓe ñalawma aljuma hecci hanki o tawtorede président conseil économique social et environnement woni Idrissa Seck ñalde aset hanki o jande observateur arti e konngudi makko kanko Idrissa Seck ɗi o haalno kay saaha nde o wonno e Lundu so wiidoma wonde fandare gollal président Macky Sall haadi tan ko e jaam ñaaju kanko Idrissa Seck noon konngudi makko ñalawma hanki o holliti kay ɗum ko e saaha dawrugol tigui wonno kono kay o arti e golle hoorejo leydi Sénégal so wiidemo wonde autoroute à péage e autoroute à péage neɗɗo fof ganduɗa tawi yiiɗi yaade Thiès walla Touba ina wawi rewde ɗon tawi leltani ko arti e konngudi goɗɗi kay so ɓeydude hen kay wonde kay ko Macky Sall woni mawɗo gollinoɓeɓe ndemoɓe ndew lawol politique mo Macky huccintoɓe Assane Diouf ko cutannoɗo konngudi mum ɗi ndewani lawol e kala saaha huccina e laamu leydi Sénégal omo tawtede kay e cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal guilañ kay ñande 2 juin hitande ñaƴƴiɗe nogas ɓe kolliti wonde mo o natan grève de faim woni kay hofgo heege wasde ñamde wasde yarde ɗo e ñalawma janggo saabu tawi kay saabi ɗum o fonno yaltude ko e ñalawma hanki o toon to e nder cuuɗi dumbirɗi leydi Sénégal avocat makko noon holliti avocat makko walla mbiyen ñaawo makko holliti ma yettin ɗum CEDEAO saabu kay koɓe yaɓɓuɓe haqqe client mum ha hande e nder leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabaruji fowrude te urata ɗum saabu kay ko jonde yiɗnode waɗede e nder secret ɗum noon tawi kay jayandeji ɗi tini ɗum kay ɗum hayti wonde secret heddoto tan kay ko nden jonde waɗa walla hayte konde kadi ɗum laatima 17 maire e nder département mo Linguére tawi kay on biyeteɗo Aly Ngouille Ndiaye kamɓe Aliou Dia ɓen ɗiɗo tawaka nden jonde ko ɓen ɗiɗo keɓani tawtere nden jonde konde kay hay jinnoɗo jodde ɗo woni kay hoorejo leydi Sénégal kañum e hoore mum tawtoraka heeɓi tawtere nden jonde ko Abdoulaye Daoud Diallo Augustin Tine ina wonde honorable député Farba Ngom e wonde honorable député Farba Ngom e mairie ji keddiɗi jinnoɓe joddade e hoorejo leydi o tawi ɓe jooɗi koto siège APR to Wakam sanga 22 heures gam kay yidde hollidde goto mabɓe foof yinno hollidde caɗele ɗe wuuri e commune mum ɓe konde ɗe ɓe kolliti hayso towoni ɓe joddaki e hoorejo leydi ndi ɓe kalde mum téléphone ɓe kalde mum téléphone Souleymani Ndéné Ndiaye ko gonnoɗo jagorgal e saaha laamu Abdoulaye Wade e saaha kay nde o wonno koɗo hashtag Seneweb ɓe namdimo beele kay Karim Wade ene wawi wonde Karim Wade noon ko ɓi gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Abdoulaye Wade ɓe namdimo beele kay ne wawi jeeyede e sungoji leydi Sénégal kanko Souleymane Ndéné Ndiaye o jaabi ko ala so widemo kay wonde ala foof ɗo Karim Wade wawi jeeyede e sungoji leydi Sénégal ha hande e kabaruji men e nder leydi Sénégal so tawi kay wonɓe jadani e ngal ɗon baɗɗal ngal oɗo biyeteɗo kara jafoɗo biyeteɗo kara waɗi woni kay centre de redressement mo o wonno so tawi kay wonɓe jaadani hen won holliɓe de ɗum ne moƴƴi saabu kay docteur Babacar Niang ko kañum woni directeur suma assistance holliti ɓiyum yehino kay ha balɗe mum ɗeeɓi jofde tawi saabi ɗum
ko overdose woni tam drogue kewɗo e neɗɗo ha gurdam mum ina wawi yijjude hen o holliti ko Allah e nelaɗo mum e centre de redressement mokara hande gonɗo kay e bonnirede o kañum kay rewni ɓi ko lawol ha ñalawma hande o ɓi ko nana yaare e duuɓi lawalla mbiyen hitande mum tataw tawi kay koko fati e média gasdirten kabaruji men e nder leydi Sénégal koko fati e mboroso covid 19 temedde jeenayyi e nogas e joyi neɗɗo tawi ko yurnitinoɓe yimɓe capanɗe jeetato jiitata ina gondi e mboroso covid 19 yimɓe capanɗe tato e nayyi ko ka contact woni kay raɓaɓe tawi en anda raɓe ɗumen hay neɗɗo goto yiitidaki hen tawi itti ko ɗum ko caggal leydi capanɗe nayyi e jeegom yiitaɓe tawi kay ko raɓaɓe anda ko hoto raɓe ɗumen Dakar Plateau jeetato Guédiawaye nayyo point e nayyo Fatick tato Mariste ɗiɗo Mbour ɗiɗo Sacré-Cœur 3 ɗiɗo Yoff ɗiɗo Colobane goto Fann goto Fass goto Liberté 2 goto Liberté 4 neɗɗo goto Liberté 5 goto Louga goto Mamel goto Mbour goto Mbao goto Mermoz goto Ngor goto Wakam neɗɗo goto Ouest Foire neɗɗo goto Pikine neɗɗo goto Rufisque neɗɗo goto Saint-Louis neɗɗo goto Touba goto Ziguinchor goto Zone B neɗɗo goto tuggi yimɓe capanɗe nayyi e joyi e nder ɓe cellano mbawi heptude cellal ɓalli mumen ɓe bindirima mayde goto e ñalawma hanki o tuggi ko raafi o naati leydi Sénégal faari joni 16 ujunere temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ko keeɓi raafi coronavirus 15 ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mbawi heptude cellal ɓallu men ko ndede kadi temedde tati e capantati e jeetati ko mbasi hen pittali men e oɗo saaha temedde tati e capanɗe jeegom e ɗiɗo ene keddi e cuuɗi cafriɗi jeetata ene ballite to banggue fofago sen gummima to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mali colonel Malick Diaw aseta hanki o suɓama conseil national des transition e nder sappo e jeetato membre conseil ko temedere e sappo e jeegom gotanima ɓe kolliti wonde kay kanko colonel Malick mataw tan omo anduno walla ko keɓnoɗo haqiqa tigui mo wawi hebde ɗino sungoji walla kay mo wawi hebde on conseil national de transition saabu kay ko keblunoɗo haalande makko omo nanni e nder jiifa makko e nder haalande makko o holliti kanko colonel Malick Diallo mo wat feere tan kay ha o waɗa kawral hakkude ɓiɓɓe leydi Mali kam e caɗele ndenka e nder leydi Mali e sungoji paadi e wiide mabɓe ma conseil national transition gollu kay no assemblée national gollirtu hayso tawi kay ɓe gona député ji élu koɓe waɗaɓe ɗon tan ha hande e nder leydi Mali e oɗo saaha yidde mabɓe kay ko wadde kala jeeyeteɗo e sungoji hooreɓe leydi ɗo e hitande ujunaje 2021 yata kay duuɓi ma ɓurani capanɗe jeeɗiɗi yoga e ɓoggi karalleji kewɗi noon kolliti hen beela mumen kadi ene cembini yo ɗum laato saabu kay ma wallit sukaɓe leydi Mali ma mbaw jeeyede e gouvernement leydi Mali ha hande e nder leydi Mali Hammadou Konaté ko gonnoɗo jagorgal leydi Mali ko fate solidarité ina wonde action humanitaire e laamu Ibrahima Boubacar Keita guila kay hitande ujunaje 2013 o naate gouvernement Ibrahima Boubacar Keita ha e juillet walla mbiyen juillet hitande ujunaje 2020 ko kañum yalti aduna aseta hanki o yalti aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o yino aduna noon ko ñande 4 juin hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi ko roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ko e sawtol banimen gorko Dia Amadou Dia jagorɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie Ismaïla Wuld Cheikh Ahmed o jooɗo dima tawi koye ñalawma hanki o to gollordo makko to gorkaji biyeteɗo Hamid Sabar ko joɗaniɗo ɗo leydi Maroc e nder leydi Mauritanie e nder jiidiral hakkude mabɓe noon ɓe mbawi kay yewtidde tawi ko ɓeydade moƴƴinde jotodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc ko fati e rafi coronavirus hono no holliri tawi ko jagorɗo joguiɗo cellal guendi ndi e ñalawma hanki o kikiɗo muɗum ujunere temedere e capanɗe jeenayyi e joyo ko ɓen goni ɓe ɓalli mumen kolkisano so tawi gondani e on ɗon rafi coronavirus temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato ko kamen tigui tawa ina gondi on ɗon rafi coronavirus yimɓe ɗiɗo e nder ɓe cellano ɓe mbasi pittali mumen nogas e tato ɓen ɗon kepti cellal mumen so tawi ko ɓen ɗon temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato wonduɓe rafi yitiraɓe rafi o hanki kikiɗo goto koto amourge timbe dara ko tatale yun ko goto kiifa goto boutel mid goto erkis ko goto to Nouadhibou sappo to Ligsara Tavra
Kaulak Zeyna temedere e nogas e tato darnam jeegom sappo e joyo teare to tusnin ko jeegom joyo to Arafat goto to El Mina tato ko toon to wiyete Riyad dendangal ko wondi e rafi coronavirus e nder leydi Mauritanie ujunnaji jeenayyi e temedde tati e capanɗe joyo e jeenayyi ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeetati e capanɗe tati e joyo kefti cellal mumen temedere capanɗe jeetato e nayo ko wasi fittandu mum e on ɗon rafi coronavirus ɓeɗo kamin nde ko seppannoɓe gam namdade tawi koko faati e nder ko nde ñawore waɗete e ɗin ɗon tawa ko wargoji kantoriɗi bannoɗi hitande sappo e jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi sappo e jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho tawi ko e nder laamu on ɗon biyeteɗo Mawya Wuldu Sidi Ahmed Taya e tuma nde wonno tawa kay ko gueɗe kantoriɗe e laamu makko so nangude yoga e ɓaleɓe ɓe itti pittali mumen woɓɓe ɓe tawi kadi jaltina leydi ndi nawatu leydi Sénégal kamen leydi Mali guila nden ha joni de ala foof ko rewi lawol e nder ɗen ɗon golle kantoriɗe baɗanoɗe kono kadi e kala saaha ɓen ɗon so tawi kay keppi gam namdade ɗin ɗon hakkeji ko police aji leydi Mauritanie kewi jaggudeɓe tawi kadi ko mbaɗaɓe gueɗe kantoriɗe ha joni e nder leydi Mauritanie hono no holliri tawi ko jagorɗo kalfinaɗo ko faati e cellal leydi ndi hanki kadi ɓe mbawi uddude fodde ko pharmacie ji kewɗi ɗum ɗon tawate ko e nder Nouakchott tawi noon holliri de ko ɓen ɗon saabi eɓe udda ɗin ɗon pharmacie ji koɓe jadani e to banggue ɗoftare kuule ɗeɓe nanodirno kanko on ɗon gorkajo biyeteɗo Najir Wul Ahmed tawi ko kanko woni jagorɗo kalfinaɗo ko faati e cellal leydi ndi e jokkodiral to banggue téléphone nde waddi e jayde wiyetede Sahara Média o holliri tan ko ɗin ɗon pharmacie ji de kamɓene ɓe ɗoftaki tawi koko faati e jeygu wonande ɗen ɗon leɗɗe safara guila noon to banggue leɗɗe ɗe hani e ɗin ɗon produit ji jaadoji mum kala ko ɗum saabi o hokki yamirore uddugol yogaji ɗin ɗon pharmacie ji won hen uddugol mum ma duumo balɗe jeeɗiɗi won hen kadi ma yaaha fodde lewru goɗɗi ɗi ma yaaha fodde lebbi tati hani eko ɓuuri ɗum ɗon kan ɗon landa mbiyete ko refde tawi ko landa lundi ka laamu leydi Mauritanie kamɓene de ɓe mbawi ñingde no fewi tawi ko leydi laamu leydi Mauritanie ɗum ɗon ko caggal nde ɗin ɗon étudiant ji tawi kay ko liggotoɓe to banggue faculté médecine e nder leydi Mauritanie kamɓene nde ɓe mbanno greffe ɗum ɗon koye ñalde hanki nde gam kadi wawde woytade hakkeji mabɓe police mo leydi Mauritanie wawi kay hutorade ndolago so nadde mabɓe saaki nden ɗon tawi kadi ko seppongoɓe mbaɗanno haɗani ɗon kadi fiiɓe tawi ko lebtiɓe hen lebte cattuɗe no fewi koye nder hen tan kan ɗon landa ɓe mbawi yaltinde on ɗon communiqué ɓe ñiŋa tawi ko laamu leydi Mauritanie e kala saaha nde wawata kay hutorade ndolago faade e ɓesgu leydi ndi e tumande ɓen ɗon mbaɗanno seppoji gam kay woytade hakkeji mumen jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi Mauritanie kam e jaccingol on ɗon biteɗo Mohamed Salem Wul Merzouka kankone e asetare hanki nde satu waktuji 11 o wawi yillade yoga e jeehe tawateɗe nder leydi Mauritanie to banggue jeehe noon mbiyen jeereji beele kay waɓeno maɓe ina mbawa famde ha ni e yoga e laabi mawɗi kam ni e nokkuji goɗɗi tawi kadi koto yimɓe kewi fottude woni sababu jillugu noon ko ƴewde oɗo saaha joni hono ɓesgu ngu so tawi kay ina ɗofti tawi ko ɗen ɗon kuule laamu ɗe lelni gam tan wawde haɓade ɗum ɗon koɓe mbiyata tawi ko deuxiéme vague wonande rafi coronavirus ma mbiyen wempeƴere ɗimmere wonande on ɗon rafi coronavirus o wawi yaade toon to marché mo capital Lixar te areta tusnin e El Mina kanko jagorɗo o e nder jillugu noon kadi o wawi e oɗo saaha joni erade wonande leydi Mauritanie kala e ɓesgu mum nde mbawata kadi rentade tawi de ko oɗo rafi coronavirus saabu tan gartal ɗiɗaɓal ngal ina muusi no fewi kono kadi o wawi hollirde wonde laamu ngu wawi rokkirde wonande masque uji kewɗi faade e yimɓe won natoɓe jeereji ɗi ha e auto ji ko nonne kadi laamu ngu rokki yamirore oɗo saaha joni
kala mo ina jola e otoji ɗi kam ina naata marsuji ɗi ha ni e yimɓe tawi ko yahoɓe nokkuji dendeteɗi ɗi kamen kala yo kutoro tawa ko wadde masque uji kono tan hono no holliri yogaɓe kadi e yimɓe ɓe tawi ko ɓen ɗon naatoɓe jeeriji ɓi hayso tawi laamu ngu rokkiri ɗin ɗon masque uji yimɓeɓe kam e oɗo saaha joni keɓani ɗumen saabu noon so hay sinno tawi barage uji mbaɗama police aɓe ina daari hen gam hadde ɓesguji ɗi nadde e jeeheɗe gam tawi mbaɗani ɗen ɗon cuumorɗe kono kadi oɗo saaha joni ɓe kolliri ɗen ɗon cuumorɗe de ko ma jeeye hay sinno tawi laamu ngu hokkuno ɗum ko Allah ɓolo faade e ɓesguji ɗi hono suudu njulagu leydi Mauritanie kamɓene ɓe dokki yamirore nde heftete jawdi on ɗon gorkajo biyeteɗo Cheikh Rida mo ganduɗa oɗo saaha joni woni de koye juuɗe ñaworde ɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri tan yo jawdi makko de e oɗo saaha joni waw fawede junggo tawi noon koko wiyete jawdi daridi ɗo ɗum ɗon eko wiyete otoji hani e nokkuji tawa ko koɗorɗe ɗum ɗon foof e oɗo saaha joni yo fawe juuɗe saabu kanko Cheikh Rida de omo tuuma e oɗo saaha joni omo jooɗi e hakkeji yimɓe heeɓa omo sali ha joni rokkidde ɗumen saabu guilay laamu Mouhamadou Ould Abdoul Aziz yimɓe heewɓe ina mbaɗanno seppoji to damal galle makko gam tan namdade nde o rokkitta ɗumen hakkeji mumen ko ɗum ɗo woni ko tonguno ɗen kumpital e ɗemgal Pulaar e ñalde hannde nde ɗo e nder leydi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia fade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jarama Dia Amadou Dia almudo Ablaye Sarr kedde kabaruji men e yoga e dunde Afrique ambassadrice joɗaniɗo dowlaji tentuɗe Amérique to Nigéria joddima e jagorgal leydi Nigéria kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi ñande 3 décembre tawi ko wonno mujibo jonde nde ko ittude kay frais réciprocité visa woni kay kala ɓiɗɗo leydi Nigéria naji jinnoɗo yaade toon to dowlaji tentuɗe Amérique ko ma waɗa visa taw kay wonno tan ko visa hakkude jaro kay hakkude jaro $80 walla $303 walla $303 tawi wonno ɗum ko on gonnoɗo hoorejo dowlaji dentuɗe Amérique woni Donald Trump e oɗo saaha kala ɓiɗɗo kay leydi Nigéria na jiɗɗo visa tawi ko visa Amérique waɗata ko $160 addaniɓe ittude ngal ɗon kuulal noon ko nde jagorgal leydi Nigéria naji kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi ƴettuno feere wiide in itta feere tawi ko feere namdade visa tawi kay ko feere namdade visa e kañum e traitement biométrique excédentaire wonande ɓiɓɓe dowlaji dentuɗe Amérique dowlo Togo no mbiruɗen e gardidi kabaruji cour suprême mo Togo heeɓi gardiɗo kesso caggal kay on biyetenoɗo Akak Povi Gamazo waɗi duuɓi 6 e gardigo cour suprême leydi Togo heeɓi foftere mum walla mbiyen heeɓi retraite guila kay ndeɗo balɗe lomtima ko juge Abdoulaye Yaya gonnoɗo premier avocat général pré cour justice jaafoɗon économique et monétaire West Africa woni UEMOA caggal dunde Afrique dowlaji dentuɗe Amérique Donald Trump gonnoɗo hoorejo leydi dowlaji dentuɗe Amérique ñalawma hanki o to Géorgie o darima e yeeso partisan ji makko gam kay sembinde candidat ji républicain ji ɗiɗo toon to Sénat o yerima yimɓe makko nde mbawat kay yaltude gotoya e keewal dowla Israël e nder yontere nde ɓe keeɓi bateau mabɓe tawi kay ko bateau gadano mo inde corvette sar 6 tawi fewnuno ɗum ko leydi Allemagne caggal nde ɓe mbanno commande walla mbiyen caggal nde ɓe namdino kay yooɓe pewndani hen nayyi goto yettima toon e nder yontere he tati keddiɗi ɗi ɓe kolliti ma yetto toon e mayirɗe hitande daratonde nde ko ɗum fo noon de ko yidde tan hisnude walla ɓeydude ndenka ko fate ngalumaji kadɗiɗe leydi Israël gasi ha laaɓi ko tonguɗen e roɓɓinde sawtowol bandu Momad Sara roɓɓinde kabaruji leydi Mauritanie ko